Page 398 et 399 ka tafsir Al-Qur'ana 2, sura 29. Fa anjaynahu, men dandi mo, wa ashaba safinati, e yimɓe laana kan. Wa ja'alnaha, men waɗi laana kan, ayatan, maande, lil alamina, wonande tagore nde. Wa Ibrahima, anndu to fi Ibrahima, id qala li qawmi, tuma nde wi'anno yimɓe makko ɓen, ibudullaha, rewe Allah, wattaqu, hulon mo. Zalikum, ko waɗugol mon ɗum ɗon, khairu lakum, ɓuri on moƴƴande, in kuntum, so laatike, ta'lamuna, hiɗon anndi. Innama ta'buduna, annde kon ɗon rewde kon, min dunillahi, ko hewta Allah, awthanan, ko sanamu. Wa takhluquna, ɗin ko ɗi tagaaɗi, moƴƴinaaɗi legoy awa, ko lesaaɗi, ifkan, ko fenaande, ko fenaandeeji. Innal ladina, anndu no ɓen, no ɗin ta'buduna, ɗi wonɗon rewde, min dunillahi, ko hewta Allah, la yamlikuna lakum, ɗi waawana on, rizqan, arsukugol on. Fabtahu, kon yo ɗaɓɓe, indallahi, ka Allah, rizqa, arsike, si on jaɓi. Wa abuduhu, rewon on ɗon, washkuru lahu, yetton on ɗon. Ilay, ko faade ka makko, turjawna, ko ruttete ɗon. Wa in tukadhibu, so on fenni, faqad kadhaba, gomɗi fennino, umamun, maftanuji, min qablikum, aditiɗi on. Wa ma ala rasuli, wonal no fawi nelaɗon, illa al balagh, si wona yottingol, al mubin, ɓangina. Awalam yaraw, e ɓe yi'ali, kayfa yubdi'u Allahu al khalqa, kon Allah fuɗɗori tagu ngu, summa yu'iduhu, refti o ruttay ngu. Inna dhalika, annde no ɗum ɗo, ala Allahi, ka Allah, yasirun, ko newani ɗum mo. Qul, wi'u, siru, yahe, fil ardi, ka leydi, fanzuru, ndaron, kayfa bada al khalqa, kono kanko Allah o fuɗɗori tagu ngu. Thumma Allahu, refti kanko Allah, yunshi'u nash'ata al akhira, kanko woni fuɗɗotoɗo tagu sakkitoru ngun kadi. Inna Allaha, annde no Allah, ala kulli shay'in, e dow kala hunde, qadirun, ko wawɗo. Yu'adhibu, himo letta, man yasha'u, mo yiɗi lettude, wa yarhamu, himo yurme, man yasha'u, mo yiɗi yurmede. Wa ilayhi, ko faade ka makko, tuqlabuna, on ko waylitete ɗon yahon. Wa ma antum, on wona hal, bi mu'jizina, lawotoɓe Allah, fil ardi, ka leydi, wala fis sama'i, wona ka asama. Wa ma lakum, alana on, min dunillahi, ko hewta Allah, min waliyyin, immorde e giɗo, wala nasirin, wona wallowo. Walladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, bi ayatillahi, ayaji Allah ɗen, wa liqa'ihi, e hawroygol e makko, ulaika, ɓen ɗon, ya'isu, ɓe taƴike, min rahmati, immorde yurmende an nden, wa ulaika, ɓen ɗon, lahum, nawdan ɓe, adabun, lette, alimun, musuɗe. Wayliten. Fama kana, laataaki, jawaba qawmihi, jawabuye yimɓe makko ɓen, illa an qalu, so wona ɓe wi, uqtuluhu, ware o ɓuttana en, aw harriquhu, ma sunnon mo. Annda ko ɗon non wulanta ɓe. Fa anjahu Allahu, Allah dandi mo, minan nar, immorde yiite nge. Inna fi dhalika, annde woni e ɗum ɗo, la ayatin, mandeji, li qawmin, wonande yimɓe, yu'minuna, ɓe no gomɗina. Wa qala, o wi, innama ittakhadhtum, annde dey ko ko jogitiɗon ɗo Allah, min dunillahi, ko hewta Allajo duwaɗo on, Allajo hanuɗo on, awsanan, ɗum ko sanamu ni dey, ɗum wona Allah ni. Mawaddata baynikum, giggol hakkunde mon tunni, fil hayati dunya, ka ngurdam aduna. Thumma yawmal qiyamati, refti on yi'i ñande darngal, yakfuru, yeddoyay, dulloyay, ba'dukum, yoga e mon, bi ba'din, e yoga, on yeddindiroyay, dullindira non, wontindira non kontol. Wa yal'anu, wuri huɗoyay, ba'dukum, yoga e mon, ba'dan, yoga. E kadi, wa ma'wakum, werde mon rewɓe e rewaɓe on fop, annaru, ka yiite. Wa ma lakum, ta alana, min nasirina, immorde wallowo. Fa amana lahu, gomɗini mo, Lutun, annabi Lut. Wa qala, o wi kanko Ibrahim, inni min muhajirun, mi feray, ila rabbi, mi haka joomi am. Innahu, no joomi am, huwal azizu, kanko ni tedduɗo, al hakimu, ñeñuɗo. Wa wahabna lahu, min okkoy mo Ishaqa wa Yaqub. Wa ja'alna, min waɗi, fi dhurriyyati, e nder dhurriya makko, annubuwa, annabaku ngun, wal kitaba, e defte ɗen. Wa ataynahu, min okki mo, laykadi ajrahu, joddi makko ni, fi dunya, ila ka aduna. Wa innahu, no kanko, fil akhirati, ka lahara kadi, la minas salihin, ko jeyaɗo e moƴƴuɓe. Wa Lutan, anndu to fi Lut, id qala, tuma nde o makanno, li qawmi, yimɓe makko ɓen, innakum, onon ɗo, la ta'tuna al fahisha, hiɗon arde ko boni kon, ma sabaqakum, aditaaki on, biha, e o bone ɗo, min ahadin, immorde hay e goto, min al alamin, immorde e tagore Allah nden, ɗum ɗo ko onon sinci ɗum ɗo. A innakum, onon, la ta'tuna ar rijala, on aray totton worɓe ɓen, yottoɗon e worɓe ɓen, wa taqta'una sabila, hiɗon taƴa laawi kadi, wa ta'tuna, hiɗon adda, hiɗon waɗa, fi nadikum, e nder batirɗe mon ɗen, e nder moɓondire mon ɗen, al munkara, piiji añaaɗi, hawniiɗi. Fama kana, laatanoki, jawaba qawmihi, jawabu yimɓe makko ɓen, illa an qalu, sona ɓe wi, i'tina, addani men, bi adabillahi, lette Allah ɗe wonɗa wolde ɗen na. In kunta, sa laatike, mina sadiqin, ko a jeyaɗo e gonguɓe. Qala, o maaki, rabbi joomi, insurni, walla.